Jamgen waali fini wiyete men ede Jeslaare jeegom Jolal ujunɗiɗi e nogas nayi min hawre tati hoddayru ujunere e temmen nayi capannayyi jeegom farago ngendi yanke pirene kam haala ngendi hami anda ko ngendi firti nde mi suusa ɗum farnorade babloɓe e babatoɓe yimmi yanke e darti yanke timmani mi ngendi yanke ko mami anda ko firti ngendi ñaajoɓe e sormitiɓe wuurɓe e kelmendi kecce ina ƴeɓa ina tappa becce ina nguuri e hakke ngendi tawa ngalana ngendi barke mi wiyata ɗum ngendi yanke ko mami anda ko firti ngendi magi yanke janisi yanke jonata kam ngendi yanke naalanke ko neɗɗo naale jayndi yanke ko winda haala witti yanke ina fonda dotta timmani mi ngendi yanke ko mami anda ko firti ngendi haali yanke ina wuttakoɓe jeeyowel kelme pelme nantiɗo e helde moñña yonata kam ngendi yanke ko mami anda ko firti ngendi ñaajowo ina daasa koyɗe ñantowo ina peesa juuɗe guttiniɗo e wutte mawɗo ina neha ceɓe wutte hanki on yo wiya tan wutti yanke kono nanata yam ngendi yanke sona mi andu ko firti ngendi janginowo ene jogii inde keblowo ne ala hinde mo Allah rokki e welde sawtu ina jangto yimɓe poɓɓa ɓe njala ha petta koyɗe on yo wiya jommaynigu o nanata yam ngendi yanke so wona mi andu ko firti ngendi saɗa yiɗi wonde ngendi yanke aɗa foti wittoyde ngendi ngam mbiyeɗa ngendi yanke a feccat fittandu ma nde feccere ko an halfi ndeya to yo ngendi halfu beele mbiyeɗa ngendi yanke ma yejjit hoore maɗa ha cafra jote ngendi nde ciftoroya ndeke aɗa woodi saɗa yiɗi wonde ngendi yanke a fellittat hayrufde ƴiiƴe didoroye keeri ngendi ma yah aɗa woppi inde tawa hanki aɗa wuuri a tinaka ngam mbiyeɗa ngendi yanke ñemtin Tafsiru Jiggo e Yusuf Geyten ngendi Sankara ene woɗɗi gaay kono baɗi mum ngam rende ngendi natnama e defti ngendi ɓaydi kacce nde sali gacce fuɗɗi ko meeɗa waɗede maayi ko ina woni sukotokooso kono windama e yimɓe ngendi ƴeew Gamal Abdal Nazer keptuɗo gaawal chaise wattoy ɗum e inde ngendi beele kongo ina natta mango so ɓendi wiye ngendi lumum lumbinaaki sen garti gaay e ngendi en jarat diniyanke balluɗo en dañde ngendi malnoroɗen almameɓe wattuɓe en hulɓe Allah tuggi tan koye Suleymani Baal haa gorko mo jaaba ngendi woodi ko ɓe mbaɗani ngendi ɓeeɗo fof mbartanoma haa dartini keeri ngendi mbaɗa jaɓana ɓe ngendi yanko Ɗuɗol Hamme Amadou Ly gorko mo Mboyo e Dande Sy Fatimata Huudu mo Beelinaɓe Ɗuɗal Pulaar Murtuɗo Joob yo jam ñallu ñallen e nder hen